waktu hay woni ko ina ko dawada ko ma ko dawo watti hakkille ɗum siɗaɓe mo unay hoore makko e probléme ɗi o yaltata imam men malik maaki junnatul alimi la adri maaki heedo ganndo e naade ko yiide ko wimi annda ko annda wimi annda ko annda sabuna noon alama falaka aljanna woni noon ɓe yeɗaka allah tawi ɗe yeɗa buy noon annda honto lawol aljanna ɓuri par ce que ɓe janngali qur'an ɓe janngali sunna annon wiwɗo yi alon tigi alon tigi nela fiyo jama o heɓoy aljanna a naati e golle mawɗe a naati e golle tiiɗɗe ɓeɗa hani wattude hekka imam ibnu qayyim al-jawzi rahimahullahu tabaraka mo mari deftere o wi ilamul muwaqqi'ina an rabbil alamina ilamul muwaqqi'ina an rabbil alamina deftere ko lewen ko humpitayde ƴettuɓe signature ma tampon signe ma cachette wi menen min ƴetti fonction Allah min loddiki Allah kadi min ƴetti ɗum ɗo cachette min cachette min loddiki Allah kadi da'i jobe kala wiiɗo ko noddano Allah e maali jammude no deftere o annda ko honɗum woni nder ton wiito si tawi o ɗigi o feewi o nurɗi e da'wa makko e hoore gonga laamu ngol nelaɗo addi ko ƴettigo hara yo anndu imo mari moƴƴere sumude ɓen ɗo kadi mandu Allah subhanahu wi wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wa man ɗon mari fiɗoji imma bil istifham imma bil nafi wa bil istifham am Allah landi ene hara hino woni moƴƴuɗo kongo ma golla ha hewtiti wiiɗo hule Allah ɗum ɗo no har hule Allah ɗum ɗo no dañi tawa kadi ko jurɗo har ko woodi konngol wowlangol ha yewtiti wiwɗo wondem waɗe ko Allah yamiri ko acce ko Allah haɗi ko woodi wowɗo konngol moƴƴol ha ɓuri oɗon woodi jawabu ngol ala wal jawab mahfudun mahdufun lil ilmi bi jawabu ko montan sabno no anda ko non jawabu man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan ko mo ɓuri moƴƴude ko kala herti non dan Allah wonnitiri ko ko noddi kadi jawabu ngol la yujad wa qala innani minal muslimin o yimi ko min gruppini ɓeeɗa nelal so samɓe maaki al ulama'u warathatul anbiya wal anbiya'u lam yuwarrithu dinara wala dirham innama warrathu al ilma faman akhadahu faqad akhadha bi hawlin waqi noddanoɓe Allah wonɓe ko ɓen noddi annabaɓe annabaɓe ko ɓen roni annabaɓe gari ɗo annabaɓe no ronirani mbuɗi na jawle ɓe roni na jawle aduna ɓe gandi ñande Abu Hurayra no kamaki o inni yimɓe ɓe hiɗon jooɗi ɗo dondindirande no seddede ka juulirde ko besiki ko dama e ego woni kamakini ko fof ɓombiɗa ɗo magasin ji mum suɓɓittaɓe mum fewɗi ɗo hakka juuli ɓari ɓe naati ka joɓe tawi hadide no janggueɗa ɓuran no janggueɗa mira no janggueɗa ɗumɗa no janggueɗa ɗam ɗo ala yiɗi ka tammar wona sendeɗa to ko wona sendede ɗo on ɗo ni ɗum ndino woni après ɓe yehi ɓe yalti ɓenno tiɗo menen mi yiya de konko yiɗa ene o tawat to mojoɓoy no jangge ena men taw ko ɗum ɗo ɗorɗindi ñalamɗa ɓe ko dalane yeroɓe fa nden maki annabaɓe roninari mbuɗi fewɗu annabaɓe ko ronini ko gandal annabaɓe gandal wahi hono Allah wulirde kono goɗɗo tota shirku tota bida woɗɗita woɗɗito
maasi khurafat khuzafalat kono rewita Allah e gandal ngal wonde e tawhid wonde e sunna ɗum gandal kala heɓo ɗum haran heɓi ko mawɗo jeɓal mawɗo haran heɓi ɗum mo heɓi ɗum ɗon noon haɗo naati e golle haɗo naati e golle sabu noon noddanowo Allah wiiɗo woni noddanowo Allah on ɗo woni fonctionné on haɓɓeñina e emploi on haɓɓeñina e formugol ɗo kaydiji mum naɓa jonna entreprise ƴette lagal kanko ƴettama ko entreprise Allah subhanahu wa taala ko ɗon annabaɓe ɓen fof shi'ar maɓɓe o symbole maɓɓe o wa ma sa'altum min ajri in ajriya illa ala Allah o dawa ɗo ɗum ɗo haɓɓeñina e joddi Allah subhanahu wa taala heɓata ɗum ɗawayno heɓude aduna Allah gam wawi ɓuttan ɗo ɗi aduna e nder mum har no tagi ko ɗum ɗo e wondira e joddi no warde hen ka jikkuji noon ka sifaji noon fala budda min al ikhlas fala budda an yakuna sahibu mukhlisan lillah wa illa lan yutaqabbala lahu abadan fa'budillah mukhlisan lahu din ala lillahi الدين الخالص أي دين غير الدعوة إلى الله ودينهم كل يرتبط ولا أعظم الدين الدعوة إلى الله أعظم الأجر الدعوة إلى الله سيدي لا من الله ونالك وسمك على الجهود يجب جهوده الأحجار إذن ونردنا الله له يبارك ونادي الله المهاجرين دي صفات دي بعد هنا لازم من نسب نفسه للدعوة إلى الله فلا بد أن يكون مكتسبا لهذه الصفات التي سأذكرها ويحتاج إلى كل الصفات الجميلة الحسنة وخاصة ما أذكرها كمن جيكومون كلا جيكومون نودنا الله تنتني من أبدا جيكو أرام صفة أرام نيدي أرام ونودنا الله لوا يغاني وغاني فلا بد أن يتحلى بصفة العلم فلا بد أن يتصف بهذه الصفة العلية التي هي من صفات الله الذاتية فلا بد توهم مجرد ويدعو على قدر علمه فلا بد أن يعرف قدر علمه ويدعو على قدر علمه ولا يجوز أن يتجاوز علمه في الدعوة ما توي وجنجي koko woni noddude mum no koko woni ndiɓe ɓe gonnono harmi acce ɗunono dagi waɗe fala buddata mo garani ɗum ganda hina ɓawde heɓa gandal janal wona karmo ko kummaru yusharu ilayhi bil banan hano sapporte gollum kala ko yaade la ليس من شرط الدعوة إلى الله في العلم أي العلم الذي عنده يدعو على قدره قال الأمر قالوا مرقوا من يرقى قالوا في الحياة دار آية يوغا يجمع القرآن الله يجعل صلى الله عليه وسلم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة بالحكمة الحكمة ما هو الحكمة؟ الحكمة وضع الشيء في موضعه والحكمة يجب الركون ولا لكنهاد وندرو ويدي حكمة والحكمة ولا تار قد الله أدعو إلى الله على بصيرة لأنه نود لك الله ونود إغاندل نقولي si gandal dal addani jomu ko feere ala dari hadi dalam Musa. Jalmadi
marra'a minkum munkar. Marra'a lo berarti ru'ya al-basariyah wa ru'ya al-qalbiyah. Fala budda an takuna ru'ya al-qalbiyah muqaddama ala ru'ya al-basariyah. Gandal andu wal dina kan fam kuno ru'ya al-qalbiyah. Ondigi jangiya dan nenek anti be fami undo de ko handi ko yitere de yi ko ondigi andi don harmi no wadi yitere de yi ko ko don dagi no acca kala budde ma wi apase ko mo yata ma o yedi mune kali no wadi si ko yo de gide de gide do de go tu e bawo jiɗe ɓerde nden ɗe lafata tene ka bangal diina Allah wi fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur nda wumugol ɗe ɗo isat wumugol gite becce ɗe gite ɓerde ko ɗoni kala koji kummaluji ɓuri ko buɗɗe woɓɓe heɓata ɓe ko buɗɗe woɓɓe bunɗi law kono haɗani woni karama koɓe kummaluɓe anduɓe sharia Allah te ko ɓe marji يقول بالريفرنس الدين إلى إسحاق هذه الجبل والجبل إذا جندل كنا ما هو أدنى وشجع كنا نهارب كنا دكتور إلى أن نكون جندل كنا نهارب ندليا أجيكم توا أن نكون نهارب الإسلام نهارب نكون كنا دليا أجيك كنا دليا وجهكم هذا الإسلام ندليا يوالي كنا نهارب donc tidak arti kali untuk pohon hadir tema pohon yang ini. Inafi itu ila arti menolohan arata biya aji. Mainan untuk ada lagi arata biya wali. Dino balik ember marra amin kumuka. Kalau bayimu ini. Sebalik begini. No ara esai ia kohani kafirno wole tati kafirno nusa wole parce que kono l'islam ko hay ko maslaha kala ko tabi maslaha ala na yimbe ben l'islam dagi tali se jettinde ram so sampai la maqsad al-a'zam dene la ko muntu go sam fanu de tourne mawne ko muntu go sana mujini ka berde julbe be munjani ga gide ko ka berde bay nela masana bu terne tati e cappan no kasudu kam e sana muji wonni ka seraji mora na de mo be sana muji ni manani sana mu pala ko ni bi ko be sana mu kul wona no rewe ko fa bi no teno ko ba bi no teno ko mora ramo ko to teno ko jobro teno hari gebe alla de ko ko jobro nela ko nelira ko ko jam fo ittanu yetta yimbe be wo be woti dina alla bajo sen ko pel ko wate ko sana muji be don ta Allah korban nela du bisa kuwola ke mungkin dan jadi bondi kiun masih ada ko doni fanu de mo nela de ma masih pero na se muncai no ni kada gide ba de muncai no nada ko bayya yautino dai de munci ka de ba de kapeti woto bereo de kapeti anololati karena kapeti anololati munci bilwani hoto ka ko do libe futa himbe marno ko wete ngom hoto bango wete sanamu kala rewo no fetya ko ette bab o wada magaru sorto wada ma no so mara wada ko juwel jetta wali rewo ko ma wada be sukabe jangoy be at be joni be diso di ko de wade bi parce que ko shirku billahi subhanahu wa ta'ala الناس قلوبهم متعلقه بهذا gobe mabbe wi ko biyo be lanjal fo be tam gobe mabbe wi ani den daaw mo dela wa sira ko jambu de ko nela no ka dum lanji sana mundi
Kuwon ko bere na sana mo ni ko ben aro no lanci. Wala ni ko wajje ko ni janni be. Ko janni be. Dua kiri dari mejan. Beseri ko wala ni sana mo. Fanni be do wala ni sana. Beseri ko. Be janni do na hande ka di jamao. Goto jettani kiri hilanci kono hay goto acciti hande kadi arbol jettoɗo waɗa ko cuwe kanko woffetti hande kadi wona goto hulata ɓe wot janni jamon tawhid ɓe janni ɓe tawhid hande jamon ko walla ɗum woni walla ɗum wolori walla ɗum wula hande tan ko balɗe sanam goto e goto wolal wima hay goto e goto wiya lancin ko ni wima wiyeji hay wonaɓe heɓede ɓe ɓaɗo duuɓi joyi ɗo ɓe anda han sanam ko si ɓe nani ɗo ɓe anda ɗum ko hikma moralaɗo kada ɗo si ɓe arno ko shirku ɓe indi ɓe lañke ɓe ñetti keriji ɓe ari ɓe goɗo waɗayno ko masibo waɗayno e hoɗo maɓɓe mo ka ɓe loɗa lanjuru kadi waɗa par ce que on tuma mawɓe feeni ɗum ɓe mawɓe mo waɗno ɗum ɓe harno ɗo naa ɓe mawɓe fewni ɓe ɗo waɗno ɗum ko mawɓe ɓe waɗno ɗum ɓen ɗo ɗon no mawnini ko mawɓe maɓɓe ɓe waɗno joni noon si ɓe ari ɓen ɗo ko tawi koye hay ɓira lanndama ɓuɗe ko wundule maɓɓe ɗo ɓen ɗo fewno biro maɓɓe jomba hay ɓeeɗaka ɗo si ɓe arno ɓen ɗo ƴette keriji ɓe lanjal woni waɗayno ka maɓɓe ɗo ko lanjuɓe bunde waɗay ɗum si hikma o rewrama gandal ngal yiɗiɗe yeeso alay innetake haɓetake ma goɗɗo watta kono ɗum ɓeɗo andiyaray famɗa e probléme ji ɗin famɗa kono si tawi hamasa faale addiki hara gandal ngal jokkani ma yafsudu yakun aktar min ma yasudu ko bonata ko ɓuuɗe ko ɗum watta par ce que kon woni faala ko jama on faamu dina kam ɓuɗon ko ɗaɓɓama si tawi wonno jama o faamirta dina kam hara piiraka sonkaka yeɗidiraka ɗum ɗon hare no heddi yo piire sonka yennde ko si tawi alaka rewe sina tuma piira sonka on ɗon masla waɗa yo piire sonka kono fala budda daiya yo o anda ɗum ɗo neɗɗo noddo o anda numura ɗo fewno ɗo wona sonko wona piiro fewno ɗo ɗum ɗo woletaki ko shirku kono ko woletaki fewno par ce que si wolama fewno nanjuru ɗum ɓuray ko moƴƴata fala budda neɗɗo noddano allah o anda ɗum pour waɗi fala budda gandaka man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bihi falam yastati fa bi lisani goɗɗo naam jungo waɗirde jum ko ɗengal ngal koya wowru koya waali koya ɓanndi si wonan ko yew ha ñande ko daiya ɗum taw ni ko o fewni ɗon ko añugol ka nder ɓernde falam yastati tawi ɗengal ngal wawali goɗɗum tawi alɗini hare ko ɓernde makko ni añata ko dalika adafu iman ko ɗo woni iman fof ko ɗo nder kono ko ni martabaji ɗi yaari tawi ko gandal ara ko gandagal on tigi rewri si ɗum feƴƴi ɓen ala dongal balɗe jogoɗo mbiɗi charge famullami gandal ngal ko ado daawa sellataka goɗɗo nangana daawa tawa gandal al ilmu qabla daawa joni noon e nder daawa ngal mo lande a sifa ko mo bonnitirta e nder daawa hon woni o sifa newam fala budda min al liim fala budda min al rifq fala budda min al rahma ma wona newiɗo yurnete neɗɗo noddanowo fala ɗo jama o tii fala ɗo jama yawka allah e jam fala ɗo jama naato e aljanna yo andu ko bani adama woni nodduɗo hewɗo dow beɗeɗe hewɗo to shahwu hewɗo to faaleji ko woni nodduɗo mo tawata ko lahara ko woni wonɗamo nodde ko lahara o yoɓoyde wona annaga wona wondema so ari o waɗi ɗum ɗo ko ɗon on hettude joddi makko ni ko lahara o hettoytani lahara allah no wi e lahara o guyɗon innahum yaranahu baida yaranahu baida wa narahu qariba buy ko yi ɗum kono waɗɗi ha no siwa allah noon kanko mani ko ko yewtini أتى أمر الله فلا تستعجلوا اقتربت الساعة وانشق القمر اقترب للناس حسابهم لو تكون يوجدوا ويودي إدارهم ولكم أي جبلنا على صيغة الماضي أي ما يدل على تحقق الوحي ولم الله يوجد
kono neɗɗo ɓay adna no udditi gundude adna hino mo ɓeeno faala ɗo ala mo faalagal ɗo adunaaru wonko allah waɗi on heɓi ɗum ɗo dagore mo heɓi ɗum ɗo dagora kono ala mo faalagal woni ɗo ɓeeno faala joni noon yimɓe ɓe no heewi tewɗum gandal kadi ala hiɗa noddude ɓeeɗo fala budde taw hiɗa jogii ɓeɗo sifatul lin wa rahma wa rifqa sira ɗum gasana buy ɗon ɗa ɗo deɓe a fawtaki ɓe tiɗu goɗe a fawtaki ɓe soƴƴaji a fawtaki ɓe hiɗaɗe ko wawɗa fof ko wiide waɗude accu a yamiraka piigol a yamiraka waɗugol hibdo a yamiraka sogugol ko wawɗa ko wigol e ko gonɗa waɗɗo waɗetake accu ko ko accuɗa ɗo ko waɗete waɗu ko ɗugo idan fala budda addina ko wiyete ko newede e yimɓeɗe minano sosamɓe maji inna allaha yuhibbu rifqa fil umuri allah no yiɗi newede ɗiɗɗi حديث عائشة الرفق ما وجد في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه ويدك النوى وذاك هي يقول سنا لغير لغير لإتاك يقول سوانا لكامل نبر سوانا رب منرك هذا شيء مجرب من فجر الدعوة إلى يوم الآخر هو جرب نور يمبه bewai wa horde si hippa ko ndiyam ɗe fusude hewata si ndiyam fusi a tuɗi a hippi honde nde ko ndiyam ɗan ɗe fusude nde hewata woɓɓe goo ko non wayi ko ɗon ɓe jiya e daiyaji on ko famata façon yimɓe ɗe andugol oɗon nden ko o sayul ijaba kimo jaabo heƴo andugol oɗon nden o gundarankeɗo ko ndeɓuɗa mo ɗondude o jaɓata andugol oɗo neɗɗo ko façon ni o jaabota ko façon ni o jaɓinta ko no jeeya e gandal ngal faamugol yimɓe ɓe andugol façon yimɓe ɗon a ɗumɗo société mo wuuri ɗuɗam andugol gonɓe ɗo masalan jamon no sendi jikkuji wan joni wiye fulɓe ɓen ɓe marni jikkuji ɗo maninkaɓe ɓen marni jikkuji ɗo sosoɓe ɓen marni jikkuji ɗo wallañoɗo marni jikkuji ma diineji kaari lagino marni jikkuji leydi sénégal marni jikkuji neɗɗo dae yatawiɗaade hen so woni noddo milieu mo wuuri o fala budda waɗaɓe ko yimɓe fi hon ɗum andugol ko honno o noddirtaɓe e fi yewgo ka aja ñande ko kanko ko jami sifanto men goɗɗo ko woɗɗuɗo e alyahudaɓe ɗum woni kawta tawi kam ko julɗo waɗa radio kono tawi oɗa no añimo ha feƴƴini keeɗo hayo yuri ko yuri o jooɗi o miijiti ko lawol hokko o rewanta o fii noddugol o kal islam ɗen anndi julɗo yimɓe makko ɗe ko ɓurduwa wonde ko honno o jaɓa ɓeynuta woni noon ko yimɓe makko yo nayi ɓe dagore allah nen fof ko duwa heɓude susi gonɗo ɓe fewnuta ko lawo nokko o rewatan kamɓe ko kontuɓe fi fewgoɓe allah moyo fewɓe no gasa wona e junngo makko no gasa wona e junngo goɗɗo gon nama wona e junngo makko kono kanko mo haali tawde mo jogii himɓe ma wonti e kawdal ngo ko feewa wona julɗo ma ko julɗo kono ko ɓoyni o yataka juulirde ma hara ko waɗoɓe musique no woni ɓe ni e alaali gurdam ni yo tew hara ko mari susi ka wonti makko ko makko o musidɗo makko kawdal makko gasa ko siɗɗo makko ka diina e ka enɗan e ka kawdal no gasa ko siɗɗo makko ka diina e ka kawdal no gasa ko siɗɗo makko ka kawdal aɗo ɓe tawa e diina kono kanko ko allah fewni o janni o faami o joyde on no susi ka wonti o rewa no laawol on o jooɗo dara bindi ko janni ko holla ko laawol ko kono oɗa o jooɗo miijita wonni jooni ɓay ko ɗo law makko juulide ko oya ɓuri yewde ko tene wona ko alansara nde ko juuloya tawi o no yaldi ko yaari no jogii roman koye no jamba o rewa ɗo kamɓe ɓawa yiɗa o hay o yurotako o reɗoda al islam jeyid o fetta nomo iwdaga juulɗo ara ha ɗogal al islam jeyid o fetta kanko non ko mijitiyam yimɓe o ƴetto uslugo al islam jeyid o fetta woni l'islam moƴƴie l'islam foti o fetta o warri noon ha ñande ko allah nanini oɗa ko ngol makko tan ko nande koy kono andi fanni allah jonnani ka ɓernde jonata
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها كان dalam Quran Nabi nuan dia buat dia ada tadi begitu final pergi ada yang jawab kata kaim dia kaji uri udah kembali ke kalau dia analis lah kembali dokter dia analis lah kembali kita dia analis lah kalau siapa ini di mana di mau bagi kembali bisa lebih ikhlas sebulan minamulnya Allah tabaraka wa taala Allah nufahami nabi Allah yowifati ñande ko ɗum waɗeno ni l'islam jayid allah ɗon yayi ñande ko neji fiɗum ha islam di l'islam kanka ɗo jabajo o ilmi kanko ɗo raɓɓite ko wonde l'islam dini ede ngami ko bonde ko yimɓeɓe janggata ɓe o janggata few ɗi duɓɗi ɓisuuri on ko karriratala neɗɗo janggo ɗaɓɓito ñande wiyela o naati bibliothèque de l'islam ɓeɗaɓe dolande mbi bibliothèque de l'islam ɓe holli mo naati o jang fi l'islam ha o silmoy dow tawi anda te kawtamo kala daw silmi o adde ɓe o silmi o yiiɗo e wayata o hirbimo o lonnimo o sifanimo issa woni wonijo ɗo woni kaani woni wonijo ɗo woni sabu ma an mala se famu woni sabu ma an wonijo ene ɓay wona yoltano falaka kankan so tadi ko te ko metta mo kasa tole o lorra o do jum o da ke o heba no de ko ne la ka kan zena unfu ala rizq hatta tanzila bisa wa akhbirhum ma yajibu alayhi fi haqqillah fa'lam la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairun laka فدري هذا خيبر نبي سيدنا ناب حتى ويا بقلبي أننا بقول مفرلي بدو حكي الله أنو دكتور بقول تك الله تقول تمسم بقول ما مجد أدنى بالله بقول تكتير سيدنا وجد كوني بقول كوني ما تقول جيكوي أواتاه يقول لهم أمارا جيكولا وجيب بسان زاد بيجي للوا بقول يرمي نبدأ داعي يرمي الله يدرى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليه بالمؤمنين رؤوف رحيم فلا بد أن يكون الداعي رحيما رؤوفا لطوفا رفيقا وإلا ما يفسد يقول أكثر مما يصلح فسمعين بمن نرد يؤكد دين الله بمن نرد يقول الله بمن نرد يوم الجنة بمن فردته يؤمن إبليسا شكرا كيف نرد لأريك فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين لأنه إبليسا جبتي بلد مقبل جبتي شاوجي مقبل جبتي أدنى من جبتي إلو فون بين هاتي ما أبرنا أما لي أجبتنا الوقت أنا لما يقول هذا ما يقول لنا فلا بد توا إذا أني لا القدر ولا لا الجوال إذا فلا بد من الرفق فلا بد من اللين فلا بد من الرحمة بل هنا جاء داعيا كل ما sitawi o etike yo ka kawtal makko feewu o musidɗo makko feewu yo neɗɗo jaadigui makko feewu boyi julɓe ɗo no huwodire ɓe wona julɓe tenni ɓe julaɓe on ɓadde business ɓe yahi kaneɗe janani ɗo wondi ɓe wona julɓe no gasa ɗi sababi ɓay dina kam ɓuri o bantani ke tijara kanatirga koye lawol jula yaga dina kan natirga o julaɓe garni si tawi kanko julɗo ɓoyi omo huwodinde moodi o ɗo moodi o jaɓani dina ka kono fala o jaɓo dina ka moodi laaɓi rewete fiyum wawon o ɗaɓɓita illayi kankani bela jo allah o kamano goto pet feewa bela ɓuranno jeeyi ko daɗiyaki wattanaki mo torongol torongol allah yo allah fewnude feewade yo allah tagi ɗi fewde a gemte neɗɗo o jaɓo toro allah ene
kasal mu ya ko pewol kasal parce que hay ko pewol kasi wala Allah yenela innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa alamu bil muhtadin andala ka pewta ko fa ko Allah fewna daga ko fa parce que ko kam Allah andi ko andi pewol tanpa ni ko ni handa pewol an innama tamliku dilalatul irsyad kullu ko illu gol wat wat won ko te jokki digol ci dan kalau kita toro ala nela sallallahu alaihi wasallam toro Allah ya Allah sembi di dina ka bolu Umar bin Abi bin Hisham Umar bin Khattab Allah sembi Umar bin Khattab itu Abu Jahl Abi bin Hisham Abu Jahl pasal before ko be jaba khiyarukum fil jahiliyah khiyarukum fil islam idza faqahu untuk mengkule mo be ka jahiliyah tagi ikano ka jahiliyah amu gollo sikamo da premier ka kampo kama da premier ka balo kama da premier ka kusu kama da premier kala ko kama da premier ka bore sebenga tikan sa be family da gole premier nela ni mo do jekka be jula be toro Allah be andi no Abu Jahl da Amr bin Hisham e won bu di Khattab la masana ko do rewalo ka so duma ko do rewalo le gal tama so wela ko tetta wona Duluan dibawa dengan Islam ini kunna qauman adillah fa'azzana Allah bihadha ad-din fama ibtaghayna al-izzata min ghayri hadha ad-din adallana Allah hari kuma yimbe jasu no ala teddi min kadi kala kam da bi teddu mal hanna kadi Allah jasi bisababi azza al-islam bawa dengan Islam bisa dikir bukan anda la dulu jemma jelu dalam najul dulu Allah ya Allah sebab bilakan Abu Jahl wa Abu Khattab siapa suci Umar bin Khattab pasti Allah ragu kita الذي يعلم الله في قلوبهم خيرا يؤتكم خيرا يقول قال لي أن كبر منكم الله سيئ كبر منكم قوت يجل منكم الله كبر منكم دار كم بدك كبر كم عندي قلت سوسو bisa apa dengan bentak pada masuk أبر الناس قلوبا وأعمقهم علما وفهما قلت سوسو بنا pasal benar tubuh tidak dan dengar kalau ada benar tubuh tidak dan إذا أنك سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى فأما تقول هذا إذا فارتها بالعمل على الهدى وجد الله فيه بين إنسان من فعلك على أولي فلا بد الداعي لفهم به وأن تكون نور إذا سكنت فيه تقبل سكب من نور فلا بد أن يتحلى الداعية بالسمع فلا بد أن يكون صادقا فلا بد أن يصبر الصبر قبل الدعوة والصبر أثناء الدعوة والصبر بعد الدعوة menyangkal وأدعو الجنب ومنيا كبداغا نندو الجنب والله ومنيا كبداغا وني مرودا كبداغا وأمبر ومنيا لا ويبداغا سونا غندا نندا حيكون غندا والله ودي من غندا At-tayni ala iganda. Sa khoti lo yone go da vida wonji kula benda bisa walau anna nazzalna. Mai. Aris da wonji anda buka. Ma waqafna ala atari. Mai. Ando kai sebab be wonji kula ka udah nasi ojo de mafal. Kodo ni ingawa memang. Ko mari dai ni saya ani. Kodo mo jonde. Anu do sini. Sebelum itu hanya saya Bukhari. Karena dia kalau Rasulullah SAW ada dua dalam kalau Rasulullah berkata, "Men, tanya lah." Tahu pun dia buat dengan menikah dengan babel malu dinggiran oke ini. Awak dah sudah kenal. Pasti anda. Dulu bagi foto dah dulu babel malu. Syafur dia dah boleh tu. Mobil baru. Kalau kotai ko bukan nak ko perat. Idan kedua di ganda dia pada babunya. Mau di fofu, mau waktu lo, mau berjam. Kalau di wadah lo yang berjam, kalau punya lebat di dalam harus berjam. Dan so di kemunya di kesana. Semuanya di kan wadah lo berdua. Semuanya di dahab. Allah SWT وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا متى لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. إذا فلا بد من الصبر فيه يا هود يليم توا
awalnya sabu jama fem ewa majjel ara ko Allah falaku ko mamu jalu kamu ya fiye bukan nan yito no munya le ko lon rabi be woni munya be pase yimbe be ittu go be ko be fala ko adda be ko be fala ka ma ni ballo sina dulu la ko e na dalo dela pase ko newari ko e ko munya tum e ko nela no mamu ko nela dia ko fetu dia ko yendo dia ko ala ko nela dia ko fatu na perde la dia ala ko ya asmana ala ka difasol ron ko nela do ala Abu Mu'id daw nela rajulan wa sulti ka sudukam ko jetto jowo ba ko himbe wala nela to dia mani ko ni ayat kina mtufa ni ke muyi sola dan magi ka ko fi ko shaddu nabiyo ko ni be mani be bani ni nela ko ala ko nela ko ha hande nela sallallahu alaihi wasallam wadani muqabil ko be lorra ko ala dia to be do dia do ato hande fam nela ko spero no dogo no bakka ko be dia de tai ala ko do ala fasol net sonja ala ko deba bare be ko ibe be ko ala ko nela ko la dada ibni no mala mujiba woni nela ko ni sida fala yan ayami ni omba pende ni ko wala be yar ba ko woni ko nela ba kan do nela ko ma ko nela ko sallallahu alaihi wasallam فبإمكانه بإمنا يبالغ فوهك يبالغ فوه يقرد ونقول لنا الماضي هم يتول يننا اليوم التعريف فلا حقول لنا بنهيب برانا بيانتنا كنا الماضي أي ملك الجبال أريم ويونما Allah yang ismufana ayam iremo omba pele ni nampel Allah shabai benar pun bagus nah Allah ya paling ganda Allah maghfir liqawmi fa innahum la ya'lamun la'anna Allah yukhrij min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushrik bihi shay'an Allah yang tidak bela joyan ke kiki bereo Allah kalau syirkat Allah wadi kawan waliga sinela do ino Allah halbe nah tudo ko jare jetta hawla e bidi jonno ko mi fala jokkinde de toppere do hande da o ka wonde do dawo buni ko ni anda so sabure do sosiyo jini esko sabun يجب أن أقول يجب على الدعاة إلى الرسول الذين نسبوا أنفسهم للدعوة إلى الله أن يراجعوا أنفسهم. what we will not done the Amlamen Hande, we will be yet all Betty, we should be all Betty, what we will eat the will كائن مكان لا سيما الذين برزوا في مواقع الاجتماعية تمتني بفين بغير السوسيولوجيا Jadi هني أكثر كلام سوسيو، كان كلام سوسيو من المواقع الاجتماعية ومنبر لمن لا منبر له. كان مباراه جولي لبلا كذا مجولي. ودام مجولي ده ولا دون إمام ولا كبيرسان ولا كجولو. وأمور ولا كفالا كذا. Kadang mula tu mana mira pun, kita boleh berfakir. Kan? Bukan kalau dulu cuma ada itu jawab kadang mula tu ada Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'in. Mau kata kita mira pun dia berfakir dan sawu atadi. Nah ando kau, untuk seperti itu sudah. Amal dari itu sesuatu. Milu ada grup Telegram, Instagram, WhatsApp. Man dapat ke Facebook, man ke YouTube, man ke TikTok, man ke kawan. Hande kan kemudian imam, kemudian je grup, kemudian ansar grup, kemudian bifala ominat. Ani kemudian imam, hande kan kalau mau berjogi ini berumur kontrol ni nada yang terus berubah.
andi kan ko wala ko mi fala ni nandi ko mi palli na nandi parna jonno si andare per ene do ko pande gare lo sosi pour me heɓde ɓe hande dina kan gare lo sosi ko ɗittude ene yiide koni fekkude tan fof hakkude ko an nelaw sosam no maki hayti ko nene aicha nene aicha filde nen sosal ما خير الرسول صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما فإن كان إثما كان أبعد الناس منه ومن انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم لله بها هذه من الأشياء التي وإنما نرى سماحان نسبنا كبير sina be suko do ko buri newade ko buri newade ko be suko do nela bi yumbe ne wabbe ni tidu Allah faya o fayka ko subi nela do wadi yeso alhamdulillah de haji jamu de Allah do tabu su Muhammad ni yeso yumbe ni tidu ko ma sa da ke ga kala ka be subi na be ni buri newade ko suko do e bofte ha han ne nela do yotta na ki mo ha siwala Allah dina Allah kan yani ka tuse be yotta dina ono kambe ko be biya ko be yenna ko be rada ko ha be yotta na mushrikina be wali ko be yotta wali yahuda ko be yotta kala fe be onti ko tay fa la ka da mo be to ko wali ko fo personality ma be wala ko kambe be yotta Kunyika ba tufa ko be yottani tino be tufa ko be yottani ko ko le fusa ko be yottani ko be hibba to woni baba be yottani ko be rada makka be laba ka bon do be tan mo le ha ko be ya ran be yotti dai be yottani dai be yottani wasbir wa ma sabruka illa billah dai do sidina la tusa ba tusa وناس personality بقولتوسا جنو قد إلى مهند سب وشتم وعيب وتعيب وحدث فراغ ينيرو تكينيرو أيبيرو يي هاجوني ويستوجو ولا دين الله كونا دين كمرسو جنو قوتو بيكوني يوتنا دي ولو قوتو كاري دارو كاري وي ميكو بيبيرا وي نيانغري وي جنو ولو أوامنا في روتين لا dan kedua ni يجب على الدعاة من الله أن يراجعوا أنفسهم وأن يراجعوا إخلاصهم وأن يراجعوا مسيرة الداعية يودي أن يقول بالله والإخلاص أنا يراجعوا الإخلاص مقارنة قرن مرن أوداء ومبارن يراجعون كائنا كان مثال زين وأن يقول لك يا أيها الذين اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت Ujono goddo noddan no Allah na jula manga takko wan sitai woni ka butik ma imma kasa ko yonter kasa ko dew kasa ko idan tawe do woni jalan de mata ka jota darta ko na golu de musino masu di siala dari do gar ko hani jola de wala no jokka ko ya so wonte de ki ya uno wala wala uno si awati jonta ko ngi be yen ni kala yen ko ma yotto kala bi no ma bi nay amsa watal kaya ya haji dada Allah no hadin de dukka ya tayi ka lisa ma hadin yedo lisa ma hadin bigo lisa ma hadin ay bi golgo lisa ma hadin bigo sellana hasna ka da'wa ta wala ne to hodda ma ko ni ay bina yenna sellana sibabul muslimin fiskun wa qidalu kufrun yendo ko judo ko fasida habu golgo ko kede ha do kare wala budda watte hakki wi piji wombe tawbe non naka da wala kambe o don ka don dugol be jeya ka don dete be do ga hadi watte de ya kambe ga di réseaux sociaux mara wona ni sabu fam wol dina kan ko har ko dina ko ni kambe ba parce que réseaux sociaux do do be to agi dadi bonni do be jikku di bonni non dove tawon ina e bana kura da sunna benno kan don hande kan no be won ke de dina mun ka réseaux sociaux
karmo ko be réseaux sociaux be ko be woni karmo ko be mabbe be e sendidira on ɗon no harmi ɗum ɗo lagi ko ɓurɗo wonde haala o ɓe wonta heɗade e hino ɗum hande ka réseaux sociaux ci'a no ton suufi no ton sunna no ton façon suufi on fof feddeji ton façon ci'a feddeji fof ton façon sunna feddeji fof ton an wona ɗo nodde ɗo so wattani hakke wona jogu heɓata ka figiɗa ana ene ko ɗum ɗo jokkete kanko ɗum ɗo hare nde pellel no woni ko laaɓi posko jokkete no heddi dina kan ko sibgatan ma wona asalminallah sibga inan hare si jekki yewtende kare ha ɗo mi daru ɗi seeɗa ko falama yewtata kono ko toɓɓere ñammude nde jamam haala yewtede fewɗo ɗon e saaɗi par ce que si tawi noddoɓen ɗi ɓooñike noddedeɓe kon watta sinaɗo jogi kon watta waɗa aɗa na wirugon da kana lam ko ɓeydi min ɗoɗɗi dawrima aray fasima dawr ɓeydi gon min raksi ɗum fala budde waɗde hakkille muɗum no jorti Allah subhanahu wa ta'ala elti e oɗo ɗen dawa e noddugol ngol no jorti kam waɗta hakkille muɗum ɓe arta e laawol ngol tawɓe muutoynoki yeyno haɓe ɗiɗoy tani kadi daɗo fof wonti yettugol e aybingol ma waɗgol tatabbul ahta tatabbul hafawat jokkitagol kala falliɗo moɓaka nden fallire walla ɗo moɓi nde on yaltata jama ɓe jorti kam waɗta hakkille muɗum nasiha no landaka l'islam addinu ñoore noon no hardi liɗɗu ñoore ko nasiha liɗɗu nasiha ko ñoore ñoore no hardi nasiha ko kadi nden no waɗɗe ju'a to ko ɓeddan nasiha ɓe laaɓidira reenu say musidɓe ma joɗo no faddi ka diina koye alaɓa mo kankadi so o laaɓanamo tawi moɗi o faddu o yiltito e faddere makko mi tammini koni woni maladi seeɗo ɗo koni maladi bakal kono si tawi woni si mi yiiɗa faddi ko mi jooɗɗo mi feroma mi aybinama ha mi aybina personnalité ma o na hay daɗo gonɗa wadde mi aybinta koye mi aybin ɓanɗo Allah tagirma ɗum mbadima ni ala hande kadi yalti e programme ɗa ala hande kadi naɗo waɗa donc e doyki Allah subahana wa taala yo Allah faami ɗum gonga wasi ken kadi ɓenɗuɗo gonga yo Allah subahana wa taala faami e ko woɗɗude koko faala wasi ken kadi jokkujo ɗum Allah taw harana e mere won Allah taw harana ko soɓe wonɗen ko tigi Allah faala واحد دعوانا أن الحمد لله الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله عليه كرني الله تعالى يبلغني كم يتيم من دواني كان النبي جميل صلى الله عليه وسلم كرني سبحانه بين اليوم ده في وده وده معنا يقول ده نحو الوي يا رأي يقول الله تعالى يوانا في دور كفيسنا يوم القيامة عليه نقول مولانا بيجي في أنقول نودانو نودهم نوددين نودوهم تفاجئ نوددين بين إلا يجمع وسمي عنده صارون وليم من